Jam wale mon musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe ndaroɓe Ayawmon Pindi TV min garti e kattande jomiraɗo ngam yettina ɗon ko FIFA e kelle gadane e jandeji leydi meɗen Sénégal. Hande eɗen goni e altine 15 lewru avril hitande ujunnaje 2024 joni palen koye jandeji leydi meɗen. Ko sifa e kelle gadane jandeji leydi meɗen Sénégal puɗɗorɗen koye jande Walf Quotidien honno jirɗon e gardidi natal mabɓe mbatton ko hoorejo leydi ndi woni natal Bassirou Diomaye Faye ɓe mbi noon ko yowiti e kaɓanogol ɗum ɗon ganda kañum woni gusugol prix ji ɗiyete woni tan guuraka hani e luwas o ɗo ete nder leydi meɗen Sénégal ɓe gatti noon holɗen peeje ɗe ganda laamu ngu ene jogori ɗum daɗɗude ɗum woni ko tawate e nden ɗon jande ganda kañum woni jande Walf Quotidien jande Le Soleil kañum arti tan koko yowiti e ko wiyete ko planification familial holno ɗum hutorte ko ɗum noon saabi ɓe jewtidi hen e ɓen ɓe ganduɗa kañum goni haralleɓe ɓe haaguillaji men piɗɗiti on ɗon fannu ene pammina hani e ɗin ɗon risque uji woni tan noon hono ɗam gartam ɗe ganda ko wiyete ko les effets secondaires ɗum ɗum jogori jibinande honon kay ɓe ganduɗa kañum goni rewɓe ɓe ɗum mon foof ine tawe e nden ɗon jande ganduɗa kañum woni jayde Le Soleil woni jayde e guendire nde jayde 2 minutes kañum arti tan ko e laamu ngu Sonko on ɓe mbi tan de ko gouvernement mo Sonko on ɓe ganduɗa kañum goni diaspora o kañum yitaki hen hoore muɗum ko ɗum ɗon saabi kamɓe ɓen ɗon finoɓe toon to caggal leydi taw ko Sénégal naaɓe ɓe erima hono ɓe ganduɗa kañum woni gun ɗon laamu ngu Sonko on ko wona ɗum ko ɓe garti e o mo ganduɗa kañum woni ko alhaali Sukara Korka toon to grande mosquée mo Dakar ɓe mbi tan de ko imam ratib o kañum kay wi meeɗa namdade hay hunde kadi meeɗa hebde hay hunde ko ummi toon to présidence ɗum ɗon noon ina tawe e nden ɗon jande ganduɗa kañum woni jayde 2 minutes jayde Bisbi le jour kañum arti tan koko yowiti o ganduɗa kañum woni OFNAC woni noon ɓe mbi tan de ko Bassirou Diomaye Faye kañum kay waɗi proposé ko ganduɗa kañum woni appel à la candidature ɗum ɗon noon koko yowiti e présidence mo OFNAC ko wona ɗum ko musidɓe men jayniyankoɓe garti e oɗo ngal ɗo jaalal manggal taw noon ko jayniyanke mawɗo mo ganduɗa duttiɗo e jomuɗum e ñalawma hanki o on woni mo ganduɗa kañum woni Mbaye Sidi Mbaye mo ganduɗa kay ko jayniyanke mawɗo wonno ɓe kolti noon kay wonande kay oɗo saaha joni woni journalisme woni tan jaydiyankagal perdi dande Fatam Lamire ko wona ɗum ko ƴeewen holko jayde li quotidien addi jayde li quotidien kañum arti tan ko e renforcement du pouvoir du premier ministre ɓe mbi tan kay ko pari risqué wonande kay o mo ganduɗa kañum woni président Diomaye Faye ɓe garti noon kadi e gondigu hakkude e président Bassirou Diomaye Faye kam e o mo ganduɗa kañum woni premier ministre muɗum woni Ousmane Sonko jayde la tribune kañum arti tan koko yowiti e crise financière ɗo ete nder leydi ndiyete ɓe koltino wonde kay o mo ganduɗa kañum woni président Diomaye Faye hunanima on ɗon jaggoɗo muɗum tan mbiɗo gueɗe faggude e nder leydi ndiyete ko feewi e ko fayi arde ɗum noon koko yowiti e gon ɗon laamu goɗɗum ko tawate toon ko fédération des boulangers du Sénégal kañum kay yeddi ɗin ɗon konnguli mbiyanoɗi kay wonde mburu ma uste ɗo e nder leydi ndiyete itte 35 artire e 25 ɓe mbi kolti noon kamɓe ɓen ɗon ganduɗa kañum goni fédération des boulangers du Sénégal kamɓe ɓe jeddi ɗin ɗon konngudi ha laaɓi ceer gayde direct news kañum arti tan ko holko saabi ɓe ganduɗa kañum goni e PDS jiyaka e gun ɗon laamu ngu Sonko 1 mon noon ina tawe e nder ɗon jayde woni e jayde direct news tawi a udditi hello tati nden ɗon jayde ɗum ɗon konngudi foof ina yaaji e nder nden ɗon jayde le regard kañum arti tan kay koye on ɗon fannu woni tan ko yowiti e gun ɗon laamu ngu Ousmane Sonko ko hono noon kadi ɓe garti e ɗin ɗon passeport uji ɗi ganduɗa kay ko wonnoɓe ɗo te jagorɗo e laamu Macky Sall ɓe mbi kay ɓen ɗon e oɗo saaha joni ɗin ɗon passeport diplomatique ɗi joguino ene woni tan noon heftama e juuɗe mabɓe ko noonne kadi jayde ganduɗa kañum woni Dakar Presse natiri e dingiral ngal arti on ɗon alhaali wi tan de ko ɓe ganduɗa kañum wonnoɓe ɗo te ministre uji ɗi Macky Sall perdi mbasi hono ɗin ɗon passeport uji mumen taw ko passeport uji diplomatique uji mumen ko wona ɗum ko jayde ɓe ganduɗa kañum woni l'indépendant kañumne arti tan e ɗin ɗon konngudi walla ni arti tan e kan ɗon haala wi tan kay ko début du calvaire wonande kay ɓe ganduɗa kañum goni wonnoɓe e laamu o Macky Sall wonande kay caggal nde ɗin ɗon passeport uji mumen taw ko passeport diplomatique kefta ko wona ɗum ko ɓe garti e dema woni tan jeddugol ɗin ɗon konngudi wonde kay e wiide mburu koko ustate e nder leydi he ɓe kolliti noon ɓe ganduɗa kañum woni fédération des boulangers du Sénégal kañum yeddi ɗin ɗon konngudi ha laaɓi ceer jayde l'observateur kañum arti tan ko e on ɗon alhaali ko yowiti e cergol woni tan woni ko yowiti e cergol nguuraka woni tan
fiɗgol ngura ka e nder leydi ndiyete ɓe garti hen kamɓe musidɓe men jayndiyankoɓe groupe Futurs Médias ɓe ko ɗum kadi ɓe garti e nangugol mo ganduɗa kañum woni Bassirou Diomaye Faye nde nangano ha nawa toon to dumbirdu foof ina tawe e nder nden ɗon jayde nde ganduɗa kañum woni e jayde e groupe Futurs Médias jayde nde ganduɗa kañum woni Vox Populi kañum arti tan koye goɗɗum ko ganduɗa ko ɗum saisie mo ganduɗa douane sénégalaise waɗi ɗum ɓe mbi ko saisie important mo ganduɗa ko record mo ganduɗa holma douane sénégalaise waɗi ɗum toon to Kidira caggal nde ɓe kefti walla mbiyen ne ɓe nangi ɓe pawi jungo kono tolni e ujunere e temedere e capantati e jeeɗiɗi taw ko kilogramme kon ɗon huuɗo ɗayno ko wiyete ko cocaïne ɗum noon waɗi ko toon to Kidira ɓe mbi noon ko saisie record wonande kay douane mo leydi Sénégal gasdiren kabaruji meɗen jayndeji e jayde ganduɗa kañum woni jayde stade jayde coftal ɓalli nokku ɗum guddirten en wonta noon ɓen garti ko e golden boy les 100 nominés ɓe mbi tan de ko Habib Diarra to kañum Habib Diarra beele ko kañum waɗata succédé won tan lomtoto omo ganduɗa kañum woni Juice Bellingham ko ɗum woni ko musidɓe men jayndiyankoɓe mbaɗi e natal muɗum aroniwal ɓe gayni kadi ɓe mbaɗi toon ɓe ganduɗa kañum woni Bayer Leverkusen mo ganduɗa ƴetti Bundesliga e kikide hanki o toon to Allemagne kono ɗum ko ɓe garti e potgal wadde hande e altine hande o hakkude Idrissa Gana Gueye kam e Nicolas Jackson ɗum ɗon koko yowiti e Premier League toon to Angleterre kono ɗum ko ɓe garti e championnat mo leydi Sénégal ɓe mbi kay ko Teungueth FC nena yeehiya nena ɓattoto wonde champion mo leydi Sénégal musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daroɓe ayaw moon Pindi TV ko ɗum ɗo woni ko sifno e kelle gadane jayndeji leydi meɗen Sénégal dokkodiren aadi saha goɗɗo soko gueno haaji ɗo e nden min mbiyon jokke darde kam e ɗoftade programme uji ɗi Pindi TV aimé commenté et partagé on jarama.